bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hannde ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo juma moubarak yo allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe min jittake e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal e aduna o foof ha ɗo borosawo holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen sénégal mali mauritanie e aduna o foof allah danda en e kareli gonɗi e aduna ɗi e musibaji ɗi ɗum noon dañde weltare tan e huccidde mon oɗo subaka on jii hannde komi ƴeewaɗo baba Moussa Niang arani hannde kono noon mon jiitumoɗo ko ɓoyani seeɗa so allahu lamdo jaaɓi ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hono waɗirte hono subaka foof ko arde tan e ko ɓuuri tengtude e tan jaydeli ɗi hannde noon ene jeeya hen ko ɓuuri tengtude e banggal tan dawrugol kono kadi hakkude oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Ndeye Khady Ndiaye mo Sweet Beauté kankone haala makko nane nder jaydeli ɗi ha tengti tan haala Barthélémy Dias e kadi ɓe ganda woni ɓiɓɓe Sénégal ɗumiɓe to diwan Ukraine jeehi to diwan mo France ɗum ɗon fo ma tawe e nder jaydeli ɗi e oɗo subaka aljuma hannde en mbatta sona udditirde e jaynde Vox Populi jaynde Vox Populi e oɗo subaka hannde dawri tan ko ɓe ganda ko awoɓe tolniɓe jeetato ɓe jiyaka toon to diwan mo Rufisque kamɓe noon oɗo saaha yimɓe galleji mabɓe walla ɓesgule mabɓe nani gonde mette jakende ɓe ganda fo noon toɓe kalata walla toɓe paadi eko wayni ɗum noon ɓe mbi tan oɗo saaha ko duwaw heddaniɓe ɓe jeehe jamaji ɗi wadde duwawuji no hannirta ni joni noon ɓe joodi tan ko aɓe paaday Allah e fadde laamu waɗa liggey muɗum ha ɓiɓɓe mabɓe mbawa ruccitade e juuɗe mabɓe goɗɗo kay biɗo kañumne ma wat ballal muɗum walla golle muɗum woni Barthélémy Dias maire mo Dakar kanko noon forum mawɗo mo ganda fayi koye banggal ndiyam ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ene darne oɗon forum mo ganda noon ko aduna o foof watta ɗum kanko o wi tawde laamu ngu dannanimo hen mo wat forum makko kankone banggue toon to ganda kañum woni to diwan mo tan mairie mo Dakar ƴettuɗo konngudi mum fawe Ousmane Sonko ko Lat Diop kanko noon wi tan hoto lawol kañum yo lawol hollit hoore muɗum saabu yette Ousmane Sonko kala ko ganda kewiɗo e nder leydi meɗen e lewru mars hitande ujunnaje 2021 koye hoore makko fawi kanko noon addi ɗum ɗon foof ha wasɓe hen pittali mumen mbasi pittali mumen e ko way noon ha joni garen e jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien le quotidien ha joni tan kañum arti tan eko kewi toon to diwan mo Casamance ɓe mbi tan kamɓe noon ɓe ganda kamɓe goni daɗiɓe oɗo saaha ɓe kuccodiri tan e yimɓe Salif Sadio ɓe mana rebelle aji ha tan saaɓi ko diwanuji kewɗi ɓe tetti ɗum dow joni kay woni jakende woni hoto Salif Sadio woni beele o fawama junggo walla o suwa taw ɗum ɗonne koko ganduɗa tan woni namdal ngal e oɗo subaka e jaynde quotidien le quotidien goɗɗum kay woni yete konngudi Mimi Touré faade élection législative nane nder jaynde quotidien le quotidien caggal ɗum ne ma tawe tan e ko fayi o mo ganduɗa toon to diwan mo Mali kanko Assimi Goïta noon o wi tan ko RFI e tan France 24 ɓe natti dañde toon lawol hajuji moɓe natti wonde leydi makko o yaltiniɓe tonete ha joni tan garen e jaynde Besbi le jour jaynde Besbi noon ari tan e titode muɗum hollide hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko mataw tan eɓe mbawi wiide dame ɗe udditama kadi ha saabi tan oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo yete biyeteɗo Ndeye Khady Ndiaye jeynoɗo Sweet Beauté manam galle o liggorɗo oɗon kanko noon mataw tan o noddama ɗum ko talata oɗo garowo wonata gam heɗademo ɗum noon ne wawi wiyede oɗo dossier udditama caggal nde Ousmane Sonko cuuti konngudi fate ko way noon suutuɗo konngudi fatne diwan mo Mali woni gardiɗo leydi ndi président Macky Sall wiide tan yoɓe ƴeew kadi noɓe joɗori ɓe jewtir
yewtude ha tan ko jam wawa artude e tan toon to diwan mo Mali ha joni kay diwan mo Casamance soldeteɓe meɗen goto wasi en fittandu muɗum e jeeyoɓe ganda ko banggal rebelle aji kamɓene ɓe mbasi pittali mumen e tan kuccodiral dañogal toon dañɓe kuccodiral kamɓene joɗɗiɓe jewti woni wallu Sénégal kamɓe noon ɓe mbi tan ɓe jiiɗi ko yewtidde e tan gardiɗo leydi ndi ha ko fayi e banggal parrainage ƴette fawe e leydi jayde Les Échos kañum ari tan hande koye Souleymane Sidi Seck oɗon ɓiɗɗo gorko noon woni ɓiɗɗo tan e oɗo mo ganda ko kanko woni kanko woni Cheikh Yérim Seck oɗo ɓiɗɗo gorko no matano o tumano tan koye faade yande cukalel dewel ngel ganda ko mineur ha saabi o fawano jungo ɗum ɗon noon mataw tan ɓe mbi ɗo ɓiɗɗo noon o woppitama oɗo saaha o fate koreji makko caggal nde ganda procès o hettama kanko ɓiɗɗo gorko o kettaɗo kay woni Lat Diop kanko noon o wi tan ko Ousmane Sonko hoto hokke haydara saabu noon ko kewnoɗo ko ha yimɓe 14 mbasen pittali muɗum ɗum fo fawi koye dow hoore makko te ko gueɗe makko ɗum saabi yo lawol fawe makko jungo ko foti waɗede ko waɗe Ousmane Sonko elle tan ko lawol koko hulimo te ɗum ɗon fotani wonde ɗum woni konngudi Lat Diop e nder jayde Les Échos caggal ɗum garen e jayde gendire Le Soleil mon ji natal gardiɗo leydi ndi ina jooɗi kanko noon oɗo saaha ton o jooɗori ko wiide yoɓe jewtite koye moɓe beele majam marto toon to diwan mo Mali ene anda noon ko embargo waɗano ɗum noon so ko wayni dañi ko tan wonata ko ɓuural saabu yete hakkude Sénégal e Mali no wirte ñande fo wona leyɗele ɗiɗi kono ko leydi gotiri ɗum ɗon noon kanko Aissata Tall Sall kankone toon to diwan mo France noon o tan addi ballude makko fanude ɗum e sénégalais ji ɗi ganda gummima toon to diwan mo Ukraine ngari toon to France ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete kañumne ko ɓuural wonata e ɓeɗon ɓiɓɓe Sénégal naɓe ganda koye tampere tan ɓe gummoɗi toon to Ukraine ha yettade toon to diwan mo France garen e jayde Las oɗo subaka hande ari tan e plan spécial ɓe mbi ko plan spécial pour diwan mo Pikine ɗum noon gardiɗo leydi ndi addi ɗum ɓe mbi tan ko coup de fil walla mbiyen noddago ganda o noddi ɗum caggal nde ɓe mbaɗanno réunion toon to diwan mo Pikine to yete ɗum noon ko ƴewde tan hono jamma artiri toon diwan mo Pikine caggal nde ganda nanggodiral ne wonno toon kono noon o wi ko e élection ji législative ɗi o yafata ko noon hay lawol goto listuji parallèle saabu ne anda élection ji local ɗi listuji parallèle ɗi kewino ɗum noon ɓe jiiɗi ittude ha laaɓa e nder tan mabɓe e nder élection ji législative ɗi ha joni tan ɓe mbi Aliou Cissé holliti liste sukaɓe fotɓe yaade toon to ganda kañum woni kawral mabɓe e diwan mo Égypte ngaren e jayde enquête jayde loski ko e tan ko wiyete sex tape ɗum noon woni tan wonɗoɓe koye mumen ni pilma koye mumen tawa ene tini walla tinani ɓe mbi noon plainte uji kewɗi ina gara tan e banggal lawol ɗum noon ɓe jiiɗi darade oɗo saaha ɓe mbiya ñett ha ko wayni iwa nder leydi ndi saabu yete hewɓe vidéo ji mumen ina kollite saro e nder leydi ndi tawa natti wawde heɓede hay so tawi plainte dañi walla haɗama ɗum ɗon noon ko haare nde ganda maɓe darano ɗum no hannirta ni ɓe kaɓo ɗum e nder leydi ndi haɓotoɓe kay gam parrainage wasa dañde woni wallu Sénégal ɓe mbi tan oɗo saaha ɓe jiiɗi darade gam tan wiide ñett ha parrainage o itte jiɗɗo yaade sungoli ɗi foof o yahay sungoli no hannirta ni ɗum ne garen ha joni e jayde libération e ko kewno toon to diwan mo ganduɗa ete ko kañum woni Kédougou e ɓeɓe lasana ina haaleteno ñande foof oɗo ɓiɗɗo gorko noon ko fonno lerde ko leeri ha laaɓi ceer ɓe mbi tan ko nawlum yummukko ƴetti oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganda dañi tan ko lebbi 7 ɗum noon ko saga waktuji 13 nde yoni ha fawi hojomaji 30 kanko Fatoumata Tunkara noon o ƴetti cukalel ngel tawde ɗano o weddi ɗum e nder woyndu ɗum noon
wi tan wallitimo hen ko esiko e tan sehil makko ɓe mbi noon sehilo kañum haqqille o yarani noon fof te kanko oɗo ɓiɗɗo debbo baɗɗo ɗeɗo gueɗe ɓe mbi tan o dañde joom galle makko ko sukaɓe ɗiɗo rewɓe ɗum noon nde gorko wine resa goɗɗo o yummum gorko mana isiraɗo sali wi ko wayni dañata ni guel ɗo cukalel dañi tan ɓiɗɗo gorko mataw noon haqqillaji moɓɓe walla berɗe moɓɓe jaadani ko wayni ha saabi ɓe mbaɗi ɗeɗo gueɗe kawtaniɗe ha joni garen e jayde stade coftal ɓalli ko kañuma uddata damal e oɗo subaka monji natal noon Sadio Mané e wondiɓe muɗum Edouard Mendy ɗum noon ɓe mbi Real Liverpool Bayern e Chelsea ɗum noon tirage o ma hollit tan holi poɗɗo hawridde hen e goɗɗo ɓe mbi noon ko choc mawɗo mo ganduɗa nani faade oɗo saaha goɗɗo mo ganduɗa kay oɗo saaha kañumne ina jeeya e tan ɓurɓe kalis walla ɓurɓe yoɓede e banggal course auto ji woni Hamilton kanko ɓe mbi tan ko tolni milliard uji 22 piccal jeenayyi o yoɓete ɗum noon wiye tan ko kalis kewɗo woni hen e nder ɗiɗon course uji ha joni ɓe mbi Aliou Cissé holliti yiyete hooli jogorɓe yaade toon huccidirde tan e ɓe ganduɗa kamɓe woni leydi Égypte ɓe mbi noon Sabali kañum arti kono ɓe mbi Camara noon kañum hoto woni ɗum woni namdal ngal e banggal gardien de but uji ɗi saabu inde makko yiyaka henete hettiyankoɓe ɗum wonno komin gaddano ko ɓuuri tengtude e tan banggal jaydeli ɗi en batta sona arde e hello meɗen wongo woni banggal gueɗe rendo walla fait divers. gueɗe rendo walla mbiyen fait divers hande noon jeheten ko toon to diwan mo Casamance ɗum noon ina anda tan toon oɗo saaha yete ina wuuli seeɗa saabi ɗum ko soldateɓe gummade tan gam wadde riposte saabu ne wawi innirede riposte woni yoftoyade caggal nde soldateɓe meɗen Salif Sadio fawno hen junggo muɗum dari ina wasoro ɗum to woni fo noon hollidde mi nangui soldateɓe Sénégal no wirte ñande fo Casamance kam wawa yaltinede Sénégal saabu ko ganduɗa ko ɗo jeeya way kono tan mbiya aɗa yaltina Casamance koye nder Sénégal jeeya ɗum wawa serdede saabu enen foof en jaɓata ko way noon ɗum ɗon noon nde dañi nde mataw kamɓe noon ɓe mbi hankkadi ɗum nana ɓurta juuɗe saabi ɓe naati toon to diwan mo Casamance kamɓe soldateɓe caggal nde ganduɗa toon ɓe gonno ni base uji kewɗi noon ɓe tetti ɗum toon to Casamance to oɗo saaha woni ni ko wiyede beele Salif Sadio fawama junggo walla fawaka junggo saabu oɗo saaha o fawaka taw hitere hewɓe no jiyani walla information ji toon yettinaka taw e nder yimɓeɓe kanko Salif Sadio noon e so yimɓe ne ciftora mo waɗano mandat d'arrêt international gam tan no waɗi référé hawo nanga saabu wonko ganda crime aji kewɗi koye dow makko fawa saabu toon yete to diwan mo Casamance to ɗeɗo balɗe fo ina haale hewɓe e mabɓe yete oɗo saaha henne ko woni ko wayno base uji ganduɗa remeteno toon ko yambaji woni huuɗo ɗaynowo ko e banggueji goɗɗi goɗɗi armuji ganda tettama toon kono kadi ladde nde no leɗɗe ɗe liberté ni ina ƴette ina yeeyoye ina rewne Gambie ina yaltine leydi ndi ɗoyi ɗon base uji foof woni ko ganduɗa hande soldateɓe leydi meɗen pawi hen junggo saabu koye ɗiɗon magoyaji walla ɗiɗon gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe kawtaniɗe dañannoɗe toon walla ɓe mbaɗanno hen ɓe dañanno koppareje ɓe mbawi jottade ɓe cooda kaɓirɗe e ko way noon ɗum ɗon ne ko wiide tan kamɓe soldateɓe leydi meɗen wiye ɓeɓe mbiye bravo oɗo saaha e liggey mo ganduɗa ɓene mbaɗa ɗum toon to diwan mo Casamance to saabu noon so ƴewama Casamance ɓooyi saabu hande armée Sénégal so wawi yaade ittoya mo ganduɗa kanko woni Yaya Jammeh toon to diwan mo Gambie e mballudi CEDEAO hande ɗo e nder leydi meɗen Sénégal fotani wonde diwan mo ganduɗa wonta ko diwan mo yimɓe mbawa yettade walla diwan mo ganduɗa hande diwan bonnaɗo hande ha booni saabu Casamance to banggal ndema Casamance to banggal gueɗe goɗɗe
hande so ƴewtidama koko bonna ha boni ha kamɓe ɓiɓɓe Casamance ɓe koye mabɓe ɓe jonama e oɗo guerre ɓe jonama e ndeɗo haare hewɓa e mabɓe ɓe yenana Guinée Bissau ɓe yenana Gambie koɗoyi ɓe yenani ɗo e nder Dakar ina donki ruttade ɗo ganduɗa ka ɗon guese mabɓe woni ɗon galleji mabɓe woni ɗon ɓesguli mabɓe jibina ɗon taniraɓe mabɓe jibina ɗum ɗon ina muusi ko ñaguete tan woni ɗo ɓe pawi koyɗe mabɓe ɗo hoto ɓe pawtu ɗum ha jaam wawa ruttade e nder Casamance yimɓe mbatta yaade e nder Casamance no beelira ya garta o ɓuura webde ngal ɗon banggal saabu noon aduna o fotani wonde tan wiyeɗe oɗo diwan ɓeɗo e ɓeɗo poti nadde ɗo walla ɗum ɗo e ɗum ɗo foti wonde ɗo ɗum ɗon ne foti iwde saka ɗo noon e nder leydi meɗen Sénégal ko wiide tan yo Allah won ballo wallitaɓe kamɓe ɓe ganda kamɓe goni soldateɓe ha ko ɓe naati ko ɓe mbawa yaltude hen e dow jaam tawa ko enen fo dañata hen titonde mawde ko yiɗi konngudi guddeten roɓindu jaydeli meɗen oɗo subaka aljuma hande tottude wonadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon Debba Aissata Ndiaye wonno heɗeno ene banggal caméra o ko séréer mo Pulareɓe jeeyi Ibrahima Thiombane.